ورحمة الله وبركاته bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ene wayno kadi en garti e windande men hesere hande Allah wallina en noon e jangguino limtongo ha timmi waɗa ekko seeɗa to banggue limto jangguiɗen fatiha ha timmi naasi ha timmi falaqi ha timmi hande noon ko qul huwallahu ahad garmen holudema no windirte bismillah natanen golle ay ɗum ɗo henne koko jangano ay banani siñiƴe mimarak alif lam he saqiru janganoma alif lam ara ha tongu mim ay alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tongu ay jubriya mimarak ɗum ɗo woni bismillahir rahmanir rahim ay bismillahir rahmanir rahim nani hankadi on gandi ne windirte kono sa janga ɗum mbiyata ko ba siñiƴe mimarak alif lam ha saqiru alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tongu jubriya mimarak on paami joni wadi on paami bismillahir rahmanir rahim nani wadde hankadi a andini windirte joni hande eɗen janga ndeɗo simore ay ɗum ɗo koko jangano ona ay ƙafto ɓuri nani ay hemoɗo janganoma wowtaƴƴo janganoma alif lam ha saqiru janganoma alif ha tongu del janganoma alif lam ha saqiru janganoma alif lam soredu mim del ɗum kadi janganoma nden noon ala ko woni ɗo ka janggani ɗo noon woni qul huwallahu ahad allahu samad ay on yiide ko ni windirte ɗone mbiya lam mimarak jubriya lam ay del wow lam mimarak ay lam wow lam mimarak jubriya nani ay wotaƴƴo lam del on ji ɗum woni lam yalid walam yulad ay ko ni windirte lam yalid walam yulad ko ni windirte kono wiyete ko lam mimarak jubriya lam del wow lam ay mimarak jubriya wowtaƴƴo lam ay del mbiya wow lam mimarak jubriya kef ay nunarak lam ha saqiru nan ɗo henno wowil tokkoccil kef
nani, faa toɓɓuɗo nani, wotoƴƴo nani, ay tiiginte nani, allif nani, haa tongu nani, o jii del nani. ɗo noon no waɗi haala seeɗa. ɓe mbiya kufu wan, ɓe mbiya kufu an, ɓe mbiya kufu wana had, hankadi ɗum noon koye jangɗe ɗen garani toon. ɗone ko walam yakkullahu wiyata ɗo, walam yakkullahu oɗo nuusa jangataki o, walam yakkullahu wiyata ɗo noon ɗo ndeɗo yolde ne waɗi haaluji seeɗa. kufu wanen, kufu wan, kufu an, kufu ana hade, hankadi ɗen geɗe ɗen jahani toon. eɗen jaaɗe noon koye wiide yo ngar e wiide baa, siñiiƴe, mimarak, allif, lam ha saqiru, allif lam ara ha tongu mim, allif jowiɗo nunarak, allif lam ara ha tongu jubriya mimarak, gaaf toɓɓuɗo, lamara mawɗo, wowtaƴƴo, allif lam ha saqiru, allif ha tongu del, allif lam ha saqiru, allif lam soredu mim del, lam mimarak, jubriya lam del, wow lam mimarak, jubriya wowtaƴƴo lam del, wow lam mimarak, jubriya kef nunarak, lam hesaqiru, wow kef fa toɓɓuɗo, wowtaƴƴo tiginte, allif ha tongu del. ari ardi nde simorane ko ɗo nde haaɗi. kayre fof en bindino laawol gotol, wadde en gayni ko wiyete qul huwallahu ahad, alhamdulillahi rabbil alamina. on jangi fatiha mon, on gayni. hande kadi on kollama ndeɗo simorane. on jii jangde nde ko jangete hen ko heewani. wi on noon so Allah wallima a wawi limtongo, Allah wallima a wawi hijjongo, hankadi kala ko winda ka jangowo, kala ko winda andu ka jangowo. jangde noon ko teskuye namdoto. kala harfeere ne janguɗa gaynuɗa, ganda ndeɗo de mi jangino nde. ay ngal ɗo alluwal hande ala ko woni hen ka jangani to fatiha to, ala ka jangani hen to falaqi to, ala ka jangani to naasi to. ndeɗo windande wokono elle ari ko waɗandema refto ni, kono way ndeɗo simore elle ko ay ko waddandema refto ko jangunoɗa e fatiha e naasi e falaqi ko. ɗum noon heɓoto koye teskuya ko jangata ko. saɗa janga hebbin teskuya e namdare ka anda ko. ay ka anda ko ɗum namdo ɗum. sa andi noon jaaha mbaɗa ko ganduɗa ko. kadi jangowo ko ma jogowo janginowo. janginowo mo so janginima o gayni jangindema, on saha noon jaaha deftoɗa ko janginma ko. a reftima on saha aɗa refto ha ɓooya mbiya mi wawi. ay mi wawi o de andoyte ko sa wiyama ar windu. ay sa wiyama ar windu ko ɗon gandata ko jangunɗa ko ɗi giɗi gari.
nden noon on kollama limtongo gotel gotel ha timmi on kollama limtongo ka harfere sonde adima walla hakkunde walla sara walla sono serindima on ekkina masɗe seeɗa son garoyi hen taw on mbawi finande ɗum simorenen fatiha nde on jangginama hen karfeje nogase goo gonɗe e limtoɗe nde garɗen e naasi nde mi holli on karfeje 4 ɗe ganduɗa ngala e fatiha ɓeydi toon nde ganduɗa farage nde on kollama ɗo harfere wotere ɓeydima hen ɗiɗi keddiɗe mbimi on ɗe ko simore wiyete alam nashrah heɓoyte woni za koyngal e zayyin noon ene yonde he zayyin kam en heɓo e yonde he kono za koyngal ko ma jaha ha jettoɗa ɗo wiyete alam nashrah ko toon tawata za koyngal on paami ɗum ɗo noon nanɗo ko windande mon hande nde ganduɗa ene wiye qul huwa allahu ahad allahu samad ha timmi ko ni windirte hankay sa yitanno ko wayni ganda ko qul huwa allahu ahad won ɗo henne joni noon ne garan mbaɗen refto janggen gaynen ɓaaren ƴetton kuɗi mon e carneji mon jahon mbañita ɗon jangon ɗum ɗigga on donki wawde yaade ƴeewa tan ko janguɗo sara mon o walla on o holla on ha jiyon laawol on dañani mon holla on noddo hen e 00221 117 906 14 81 mbaɗon yaaya mbaɗon li jeen wasabo ngaron caggiro saggere mon on cagga ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah ren bisimillah jangen ba siñiije mimarak alif lam hasaqiru alif lam ara hatungu mim alif jobiɗo nunarak alif lam ara hatungu jubriya mimarak gaf toɓɓuɗo lamara hemowɗo wotaƴƴo alif lam hasaqiru alif hatungu del alif lam hasaqiru alif lam swaridu mim del lam mimarak jubriya lam del wow lam mimarak jubriya wowtaƴƴo lam del wow lam mimarak jubriya kef nunarak lam hasaqiru wow kef fa toɓɓuɗo wowtaƴƴo tiginte alif ha tongu del harfe wonno ko janggani mi yiyani ala fof harfe no jimi ɗo nde on janggani e nder cumoye tati keddiɗe falaki naasi fatiha ngal ɗo annawal gandirta ko jannuɗa ko ɗiggi walla ɗiggani on jiide on jiiɗo henne e nder simore he ay allahu nanɗo on jiide allahu kadi nanɗo on jii on jiide wona on jii ay ɗo ahadun nanɗo on jii ahadun de nanɗo ahadun goɗɗo on jii nanɗo on jii wona on jii de dake allahu nani ahad nani ɗum ɗo so rendi rokkata on ko 100 e
capanɗe joyi ay capanɗe joyi nani e jeetati so mbindi allahu ndeɗo inde e muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ndeɗo inde o jiide rokko on ɗum ɗo ndeke on paami oɗo muhammad sallallahu alayhi wa sallam omo mofti e nder simore he heddi ko en jiyanimo toon kono en ji inde allah nde feeñi inde allah nde feeñi ɗo ko ndeɗo inde en jiyan toon kono noon ko ma gadda oɗo e oɗo e oɗo e o ndinnaɓe keɓa ndeɗo limore nde ayi sa windi iyyaka na'budu a waɗini ayi iyyaka woni windirte iyyaka on ji woni windirte ay na'budu ko ni windirte on ji ay na'budu ko ni windirte hatta ha joni ɗo tongi iyyaka na'budu ɗo tongi allahu e muhammad ɗo tongi wa yide ndeke ɗum ɗo ene mofti nder ɗo on jiyan ɗum ɗo kadi ɗo lam yalid ko inde wiyetede jami'u ay ni windirte ni jami'u on ji jami'u ay temedere e sappo e nayi on ji qur'ana o woni hen ko cimoje poɗɗe ni temedere e sappo e simore wone e qur'ana kamilo wadde oɗo lam yalid oɗo lam yalid addi ɗum tongama to e tongi ɗum oɗo lam e oɗo mim woni kon Allah so yiɗi wadde hunde weko yo won wona wadde lam oɗo capanɗe capannayyi capanɗe jeeɗiɗi to ganna kon on jiide on jiɗum nden simode ɗo noko woni gueɗe kewɗe ɗe kalatako ɗum saabi oɗon jiyade so maayi wiyo jangane l'ikhlas nde simore jangete qur'ana o e hewde en jii ko ɗum ɗo wiyete so tawi yimɓe ndendi mbaɗanemo l'ikhlas walla qul huwallahu ahad ko inde nde ko watere mbasa jiiɓade so yiyama l'ikhlas arɗo so yiyama qul huwallahu ahad arɗo joni noon waɗi limoje ɓe mbiye sappo e goho ɓe mbiye sappo e ɗiɗi ɓe mbiye capannayyi e goho ɓe mbiye temedde sappo e nayyi fof no wiye ɓen ko ɗo tongiɗum sappo e goho ɗo sappo e goho ɗo ɓen mbiya yo jangge limore allahu capanɗe jeegom e jeegom ɓe mbiya jangge simore ahad sappo e tati on ji joni noon ɓe mbiya allif oɗo ittete heddo ha o e deelo sappo e ɗiɗi on ji ɓe mbi oɗo wadde hen wona sappo e tati ɓe mbi yo jangge limore lamirit woy ndeɗo simore e ɗum ɗo temedere sappo e nayyi ala no wiyaka ɓe mbi capannayyi e goho capannayyi e goho ɗo henne ɓe ƴetti ko capannayyi e goho hol ɗum ɗo ko capanɗe nayyi ɗo ko goho ay capannayyi e goho capannayyi nani inna muhammad ko mim allahu ko allif wadde wiya capannayyi e goho ay capannayyi nani goho nani wadde wiya capannayyi e goho on ji goto kala ene wiruma waɗir noon poftina hoorema ɓe hen mbi yo jangge limore
qul noon ko 150 woni ahad oɗo laabum sappo ahad oɗo sappo makko woni ɗum ɗo ko laabi sappo ahad wonɗo qul oɗo ko 100 wonɗo ay 150 sa windi oɗo laabi sappo mum daroɗo ɓe mbi wadde yo jange laabi qul holɗum laabi 150 wadde alano wiyaka on jiɗon goto kala e sifu mo yaari ɓe hen mbi yo jange ɗo henne nde limore nde ɗo ko 1 50 60 50 ɗo ko 4 so rendi rokkanma ko 100 fawde on paami 100 fawde sabu ɗo tan ɗo ha ɗo ko 100 ɗo ko 50 ɗo ko 5 wadde a faami ko 100 ay e 50 ay e 5 ɓe hen mbi tan limora ndeɗo assamadu ɓe hen mbi yo watte hen allahu o 66 ɗeɗo yo watte hen wawa wonde 200 ay wawa wonde 200 e gotel wona inde Allah wetene naafi unde ɓe ɗum jaari goto kala ene yaari e yahande muɗum wadde ɗum ɗon hoto luura hen onon jangoɓe tawde en mbaɗi ekko e gayni itten bindi ɗi ha laaɓa garten e jangde men ɓaaren on paami ko mbiyamo ay itten bindi ɗi itten goɗago laaɓa ceer garten e jangde men nde janganoɗen nde on jii en guittide on jii ittama de on jii gasi ittama ha laaɓi joni garen jangen ɓaaren ba señiije mimarak allif lam ha saqiru allif lam ara ha tongu mim allif jowiɗo nunarak allif lam ara ha tongu jubriya mimarak qaf toɓɓuɗo lamara hemowɗo wowtaƴƴo allif lam ha saqiru allif ha tongu del allif lam ha saqiru allif lam soiredu mim del lam mimarak jubriya lam del wow lam mimarak jubriya wowtaƴƴo lam del wow lam mimarak jubriya kef nunerak lam ha saqiru wow kef fa toɓɓuɗo wowtaƴƴo tiyeginte allif ha tongu del en timmini golle ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴeewa ton ko bawɗo ɗakkoɗon saɗa muɗum omo holla on ha jiiton laawol on neyamon walla on nodde min e 00221 77 906 14 81 mboɗon yaaya mboɗon li jiyon whatsapp o ngawan caggude sagere mum on caggani ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah ren o ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly Kolda Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama, wassalam.